Salam alaikum wa bandirabe et demi-libe et rabe halirde Kaskas FM 95.9 yeftermon yeftermen décentralisation wala mbien mbawkaji telinaaji yeftermon décentralisation ko altine kalas ya waktuji sapoy nogas et tati yoni don yan tugan ma don ha yan ma do woni minni awdo wonde wonde kala amin biya jam e kisal yo wone mon jam hande o nanganen kamirde ko grand technicien on mi ka sal do ya halirde monsieur de mon demba jey yatermon yatermen décentralisation no birden ni tagal yitu dal julde rasulullah sallallahu alaihi wasallam en gitti jinnabe en calminne be kal ko dajjan ko sababu mabbe non calminne tan hifabe dine e hifabe ada en calminne dalangal dillobe e sabo ngande da ma da ko fati e leydi ha tinti don e bedo mairieji wala secrétaire municipalji kam fof en calminne be en jurmama be en bisminama be kadi e yewtere nde yeetamere na hande décentralisation no birde ni ko aljub altine kala sey ha waktuji nogas etati yoni don ha fayi a minuwi no birde ni de challani be re nyagula balle jam yaltube aduna be kadi eren be yalla yurno biya fabi yalla hannu be aljanna dawle badal de eren be kadi yo halir no birde ni entre ko hande ngandi boyi kala ganda hawlma da hala leydele surtout wa ko le problème abe do remobe e aynabe beene donc men gattu wa appelé yeter men hande fati ko POS plan d'occupation et d'affectation des sols dum no sen kali dum ganda jom jawdi o hore hedara jom ngeso kany mo holon no wonirta holno renirta ngol ngol so tawi won yibbe namdade en kadi en namdo ka ganda holma beedo kadi e famen ke paminen dum ben hage enen ko ngandude nen ko do ngen tamillo amandongo ba on ngandi ko kamel no ko rele ganda holma do en der ko mele en der hen tigrigrigri en dille hen en calmini mo no fi kan sino sako men kam ko do ardo njol o joddo e meden mbagen kadi a wosundirde e makko mi jojje ko fatu do ganda holda plan d'occupation et affectation des sols woni POS o do en ngandi ko décentralisation ko ganda ko compétence di ganda holma wadi tindinama e der imbe donc décentralisation ko gestion da ngalama de pouvoir public di ganda hormal da tellina e der communauté di kany jogi no hatent no ganda hormal da leydel de ko no badirte gérer no jogorté no yentinirté dum no ko communauté di e jogi dum donc sen djewi kadi tiabele Sénégal kala no mirde ni 90% o e der témé der o ganda umoto en koy leydi umoto en koy a hakunde remobe non
la pupo fof ko jida en wada ko na wada de garde fou woni c'est à dire ganda wal mada kala e medem do way wonde e ngandi luwa nambe dum nano basen yabude bindi di basen yabude luwaji di mbaden ko wi'a ko mere en fof en kisa ngande e jam donc en ngandi gina wala décentralisation adi acte gina acte 1 acte 2 acte 3 ngalawal do do ñartal hando ene ngandi leedel de wonno madina géré donc c'est ngatawi e ngarti e der ngandi ho manda affectation POS on est plan d'affectation et occupation des sols do non non ñu ko hen sédd hakko ko ngandu de ne ko e tumata kadi ngandi wal manda ko commune gina comité rural ko lo wonno e boji mo dum wonno wonno enquêteaji mo wostu ngire yimbe mi jojja ha ganda da horma da wawi lennude de don deftere hande o hay communauté di gardi ndar kay ko de don deftere don hay so wadi waylo wayloji di wel wadi ganda horma da kadi hewan no fe dum non ere ngande dum fof wada ma te gardu fu mere ganda horma yimbe ene mbawa surundirde mbawa rentundirde mere jam ene wona hakkunde meden dum non jawdi ndi mbide wonde foti orde wonde foti kadi rewde kadi ha yeban ndiyam kadi wawa yarde wonde foti kadi ganda hoore maada reenivede dum non dum yidden en ngadi gila ganda hoore maada 2002 2003 ganda hoore maada plan d'occupation odon enquêteaji mbalnoma e der gure de kala ha tengte e der gure de ganda hoore maada ko der madina njadde dum non woni walo go woni jeri ndi woni jeji go ngul walno ma jewtal yewrida yewrida e ballal ganda hoore maada be kadi haralebe ganda taw wonden jogno dum ko o Moussa Sow tonto meri o mo jogno o fedde e bamta fedde development ton woni FSD do ndum kam ngidum to tigi tigi o dum ganda hoore maada enquêteaji kam be ballal jewre de akune yimbe be ganda maada comité rural ndeno ganda e kadi kambe be don haralebe enquêteaji madama partout do non en garti se ngale yamo en pecci ni den na communauté rurale avec pecce et tati fecere adene de be mi do ko zone a priorité agricole nokku do ganda hor ma da woni priorité modum woni titone de ko ndema do no kadi nokku goddo ya ko intermédiaire woni ndema ka e gayna ka kay mo fop pour don no wad nokku ka do ganda do typiquement ko elevato jeedum woni jawdindi kanjon heru saudi ron ngesa nan la horma do ko antoy dum de non woni feccirno mais ha jont wadi wayno wayno dum wadam feccididi artisan nga da hajuni andinde rek ndema wondo heewi dole ngaynaka wondo heewi dole so amandongo tawini hidi yen kanko o mandi o wadi hen hebloji o wadi hen nga da ma da sibeneruji so tawi o wari nande ma en noddu o nat soit o nodda 120 653 wala o nodda 542 1872 ma en ba kadi yewride do yimbe be hara be do kadi fam de nga da hor mada ko wala eto mudum ko en ngandi biden nokkuji di nga da hor mada taw ko typiquement kon zone nga da hor mada taw ko ndema ko dole o so jawdi wi do kan jom jawdi yom kanko renar jawdi mako jamma e nyalawma no wadi kadi ko nokku di nga da wata ton kam hosse ala ni duwa na to on gesa les aménagements gesa badat aménager dum kam jawdi ko ala duwa na tini parce que ko kalis jawdi wada hen 2 milliards et milliards wada e de don odon nokku so tawi non ngana jawdi na je bunni aménagement o mais kadi do ngarna dum non wiya de don gese kam odon zone ko typiquement ngana horma da agricole hay jawdi ala droit ala de don do jawdi na de don so jomo ngana wala so nawama e lawol en fori tampat de non en yida dum mais do ko odon bangi enen be yimbe yo tinna nanga jawde no men no wadi nokku ngana horma da don ko ngana horma ko ndema no ko ko ngayna ka jeedum woni ko par exemple se ndi zone pastoral don sa taji wadi zone gesa an antoni so jawdi ma so jawdi bonni zon dum ko antoni e wadi non jeedu gol wol ko ndidon ni be o rena jamma o rena jawdi modum nyaloma o rena jawdi modum jamma wol non ko jom geso o rena nyaloma jamma jom jawdi nanga jawdi modum e der non hakuna ma mi den ni sa kete non e de do gese balal aménager jawdi ma kam ko en cours nangu dum jamma e nyalom ala droit wopule jawdi ma en nata e de don gese e ngadam en bonna aménagement jidi don hasin ni tawi wada ma wadi hudu jidda biya wop itti hudu ro jaltina powal totta may ner gese do jawdi ala droit nato en bonna aménagement parce que ko sa jewi ko 2 milliards wada hen dum tagna bon jidda ngada hor mada de don jawdi ni so dal hor sers yabi don
en ka degu je kanu jidi en way bonu dum saabi ko won woni hay said e hoore modum ene ngada hormade ene yame ni ngada hormade jawdi hoto na e der de don ni gese ene bonna aménagement di passer ko kaso di ko kalis wada en ha hewi ha hewi donc ene wadi encore de ngada hormade jawdi ndi so ummi ma ngada hormade orato ene wadi lappi lappi di ngada hormade te sen jeewi hande o lappi di won ko maytude donc di don lappi don la pour de kadi yimbe batena hakinaaji donc ko yimbe be ko kanyen toni to sadi apo wada ma lappu lawul wada yimbe mejino wobbi donc ande wopp jawdi de rewo don ya maay yare ko sadi ummi ma maay kadi waawa jengtu kay faato futo le dooto fura waawa durde do sadi on ngari on mayi e don do lappi di wala on madi don galleji modon on kadi dum don kadi ngana hol maado ko toñange mangi mangi wondon donc la budde yimbe paama don tada en ele kala ko jidum en wada no wada de garde fou c'est à dire no wadi luwa de ganda hol maada kadim lelle dum don ha ganda hol maada yimbe baawa deje baawa wonnde hodde sympathie donc yimbe ele nyaaka tinnde dewata ganda hol maada sardi li daw koule de be ganda hol maada ene fof eren kisa wonene e jam mika beda verbe sada hade men adande lambe de ganda fatude e ganda hol maada o don ko fatude hande e o do pewa seeda kadi e ganda hor mata ko biden POIFO e ganda concept POS mono mi lire dum d'abord adiam atude e pularo mais yimbe be do famde le concept POIS a été évoqué pour la première fois dans le PDRG plan directeur de développement intégré de la rive gauche du fleuve Sénégal comme un instrument pour la maîtrise du foncier par
Les communautés rurales dans l'objectif d'une sécurisation des aménagements hydro-agricoles. Aujourd'hui, cette dimension sécurisation du foncier et des aménagements hydro-agricoles est non seulement confirmée, mais aussi enrichie et étendue à d'autres domaines de secteurs d'activité comme l'élevage et l'environnement. De Sengati, doyenne pour rendre à wawde siftinde yimbe haɓe mbawa andude ngana wamada ko biden kala ko wada halde wawonde ene wadde gardu fou ene wadde nuwaji ngana wamada en tegdum dole ɓe garti ɗoyenne ko wiide POASO ane ko pour law darde muɗum nde ala ene waɗi ngana wamada plan directeur mo développement fatude e ɓamtare bangue bangue nano jum fleuve mo Sénégal ngonde fatude e ngalma ɗeɗo golle pour wawde hesdinde walla wawde yencinde ndiɗon leydi ha kadi waɗa ɗum sécurisé won hisna ɗum kadi fatude e ɗeɗon guese baɗaɗe aménagé fatude e bangal to ndema hande o noon ɗum ɗo noon pour wawtu artude kadi e hisnude walla oɗon ndiɗon leydi fatude e aménagement ji baɗa donc fatude e guese ɗeɗon mbaɗo hydro agricole ɗum nen noon ene waɗa ko waɗi confirmé nde tigui rigui e nder ganduɗa hol mbaɗo oɗon PAS ɗum nen noon pour wawde yencinde wawde tentinde kadi ɗeɗo ɗeɗon golle ɗum nen noon kala ko fatude e ɗeɗon galle élevage kadi nanano men taarini ndi kadi wawino addede hen ɗum nen noon ɗum ɗo ɗum tan wiide kala ko jiiɗa waɗa ene waɗi de garde fou de ganduɗa hol waɗi ganda o ko nokkuji ɗi ganduɗa hoore maɗa luwa o ne lelni ɗum mone ma foof pour wawa toñde goɗɗo on lelna wiya yo ɗofto ɗum ɗon ɗum tan miɗen sen dokki yeru guese ɓeɗo baɗaɗe aménagé woni ganduɗa hoore maɗa guesa camɓe hokka yeru guesa camɓe guesa guilgol guesa gollernaɓe guese privé ji ɗi ɗum koy gueɗe mo nokku ɗum ganduɗa koko waɗa aménagé ko wala liggey kalis yencina hen donc goppa jawdima ene naate ene bonna aménagement ɗum noon ɗum ne woni ko wona lawol ɗum ne noon ɗum foof ko hisna wiya jawdi ndi jinno joom jawdi yo nanggu jaam hoto lamu ganduɗa hoore maɗa e nder ɗeɗon guese donc so tawi a nanni hen abbonde aménagement o donc ɗum wona ko jomum mbarɗa hen donc so tawi rinki remde à cause de ganduɗa hoore maɗa jawdi bonni ganduɗa aménagement muɗum ɗum noon yodani ɗum noon heewi addude ganduɗa hoore maɗa caɗele hakkude remoɓeɓe e aynaɓe ɓe ɗum ne noon bandiraɓe ɗum no ndentoɗen mbasen ganduɗa hoore maɗa yaɓɓude bindi ɗi jo mbasen kadi tonodirde mone men foof haako foti haade ɗo ɗum kadi ɓe garti deuxiéme apparition de concept PAS a eu lieu au niveau de l'article 195 de la loi 96-06 au terme de plan général d'occupation des sols. Ici, il est juste cité parmi les prérogatives des conseils ruraux. Non, c'est dit, ni le moyen de terre, que le village est en comité rural. Mais que le village de garde, madame est effacée. Aku juga tadi ini lindu dulu ini dulu dulu tadi ada hormat dulu dari mana dulu nana tuh ni hen ini jadi hendak ada komite dulu lalu itu amat amat kubinaj dok kalau kau jadi hen ayu luar dulu mana hormat nanti aktif terus terima dari capan de jena ejoyo luar pada 1996 dulu mana tahun dulu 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 non ene kadi perraga jumi ɗum foof eday conseil rural conseil ji ene jooɗo ene goota ɗum kañumen ne jencide ko ndenata ɗum ɗum nden noon eɗen gandi kam hay sinno ko enen moni ko enen totta ɗum enen kalfina yo en ndendum yen kirji yen jencin leydi ndi yen kisno leydi ndi ɗum nden noon goye men foof yo haadɗo foti haadde ɗo donc so tawi neɗɗo yiɗi noddude miɗen ne wawi noddude 77 128 65 3 walla nodde 542 18 72 caggal ne waɗi 77.
merci beaucoup Lino. Assalamu alaikum. Allo. Bo bo ci rim do nga ñali na non bi ni dama di lapp di nga na war ma ko dara ñu defte na. Assalamu alaikum. Namba da jam de am dina ma sha Allah bismillah aljarba asel alfa ba ci rabena namba da tambere na bañu la be dungil alhamdulillah bismillah Agarte nama Messi. Enda kul. Agarte wada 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 wada. Messi. Mana tak kupu orang nak kata kai. Aha. Minyak kul kita kira tu kodi. Messi. Mana kupu tiap kupu orang ni ada. Aha, mana kacara mah. Kami nak curi wata. Messi, Messi. Enda kul. Insyaallah. Hello. Masal merci oko se musi du medina halian ke radio tik auditeur radio hol alpha Umar Tien o bayla tonto dungel la. Allo musi du ah na bada what da radio said bila in me gisa eh jama vio merci Masal mana gambar modu modu alhamdulillah aha amon tadi kan gini jabar sed bismillah faawet mokal daw ey min kam biya ni ko gila fuddi ala yon ko sina na hale tan ko injani na faru mai dar wala jor non wala wala dum re mo non ko dina ina ana non kay wala he do wiira ni wadi ya kanon. Aha. Parce que fuddu do bonno do gilay do. Wallahi. Ah heba ganda hore ma njaba ta hoti sa e sama na bonna. No wodi. Ta ko hoti do ma gafiran ka ma de so suda. Wallahi no wodi. Ngoga wala no wal fadi ni sa je ti bingel ma ayu ni hen. Aha. Ke bingel ka di sa fa e mudum so bonna ni ma to ko hoti ma jaw. Aha. Sirtu ko ko bungo no wala hoti ganda hore ma won. Aha. Ngoga ko jeri tan wosi ko non wallahi ko gara dare en dinga sama ko yalu jabu da jam aha ha sori asa so gese ngi kan ka di ha won do heba no ko dinga han ka foti wopet eske aha da hebi do ha dan no be mo ko jawdi wallahi ta jawdi no be ko wona gese ko ngurnan e ngata jam ko goto a dilo dilo an holmi juma en jun ni ganen da ko bayru ko non gaddu no yamen du aha wala mu haddu no du aha no daro jom ngeso ho yo rewni lawul yo ren ngeso mudum do foti rende ne aha jom jargo rena do foti rende ne wallahi aha ha ina so tonya ni jam ko so jaba ma fadi de ko ngeete gawru ndi ko yeete ko jam tawdi soda wallahi wallahi ma ni soda ni wodi waro ngo rofi biya ko to yo ko to ayna so tan ala ayna hen ko yaren tawdi ma aha tetala ko ki jawdi ma yo rewna lawo yo ndaro de hen aha wala ko tan haaji hay la fi kali ke dum ma di jori faade do hu ma de do faade tuule dum fo ala hen ko ligga hay dara to hala tan zama tan wada o tan la ko di bi ni weltani mam ndaro di la ko ngol yo ndo ngata ba yo yum don wallahi woni jeri woni wam wallahi ko ndeen waawa ta ande won ko libba ko ko bangi mum kam da ala ko ne bala fatu ko non ala fa ala ko libba ala fa ko sina amal don gor hedi ta nam de non wallahi wallahi sen ne mi do naata ngidi en ngidi on naata en ngidi do naata wallahi o waaw kadi kam gonde addu de kadi ballal mako mi sammi ni bon sammi di sambu jul yaaya jul do fasé ni sana la kam ko sare de yaaya en tammi ni kam ko ne fe ne fe ko galle non bar ko ta non to eske wallahi kam ko e kedi ba ora tamba maten wallahi cheji ay ama kera njara ma njara ya gyo jipuna ha ya gyo jipanga ya goda merci oko musi du men jibi soya am ko tigi wonnaati on nanu ko haali ko enen problème ne def fof ko ngana horma do ko was de ngana horma de dewde bindidi allo musi du
o bitirim enen wayno ni remobe enen woni ayna bebe dum neno holla nga bawda fot jawdi ma nda o do ko dum wura nda nga nda hor ma do ngopa tan ma yanam bon na kake janen allo musidu assalamu alaykum wa alaykum salam bade tamte mawdu alhamdulillah alhamdulillah bismillah mawdu alhamdulillah inde ye fet ma baba ji tan tere tulo bo kaja mawdu alhamdulillah asan dama ba alsan seydi ba jam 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 dir ma mo ñal dum la koro ma ay ajara ñe ko seydi ba alhamdulillah ñama mi ñal tali mom wallahi mo da merci lo galle wadi mo dum yettal na la ala me balle galle fon seydi mawlum jam no bubkar idriss bayen wallahi da fukki la ay alhamdulillah en talmi en dir ma wallahi mo na ta hawa kasulen merci merci bismillah e yeterne ni ko kaw ji daari ko ey ko dum ko am kirlu abdo minen ko mi ko dido kon procedure ni tala yamen do way kon procedure ni tala yamen do do mbada do yamen procedure ben eski do mbada do yamen aha kon do do ade way ay ni di bima kon non be wa ko pocci ti ma tan aha na taw to procedure na ngi ko mo riwa ta wa ta aha ndaw uji meren ndaw kemet joy ey mina ka ko dum ngi do ene koy e bon e nuko mone e no pamene aha ko baa ji bi ko kanyu ko ko dum no hin rewne law dum to pita gaida aha e Allah jaraama jaraama mais merci alsam jaram ma merci beaucoup donc en nani be do ko kale ko be ndiko plan o do wondu ko rewa effectivement rewa pa ko non eren kiwi ganda hormada eren kiwi ganda hormada maslaha mesa jino waddu fu na kadi ko politico mais su sa bi de ganda hormada rewna so rewila wi ko jambo jambo waranta ke dum non woni fu ganda hormada rewna du wondi il faut wodi no fuddi so tawi nan do ligo yo ligo ran ganda wata en fof fonda en fof ganda ba taw en du loi taw en tigi et podien mais wala bedo en do na ko do ngope be ne mbare non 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 fof yo ngaw ha ko fof ha ko je isal wa wad so tawi ganda hormada neddo so tawi dubi am do fuddo lo jabbudo wal tan yo len ngesma ko ran ha ndo o suñi o yaltini gawri makko yi ndar ngesa o natini galle makko dum non non en musi amay kadi mi dem nokku on ndema ko jom jawdi fori ganda hormada nangude jawdi mudum de gina non ala nyalawma ala jam an ngesa jawdi ma ala droit nanude e ngesa ndarge en di hikani ne wal ngon fuddi ne war ho yalti yan hakuli ayna do non do tan do jare ngel do manda ko jaaringel menda donc les autorités noddi yimbe noddi aynabe noddi remobe be noddi fuf halande dum dum do ko no fori waaji gayna ko nangu jawduma jam ngesa ren ngesa ma dum no har cedel hol mad mais itta nga dafa made way ko halete ko illi nga dafa hol mad wona e yimbe kalante dum donc sen di ñen fuf ko cedel ñen fuf pa nodo dara ren ngesa ma wadda ak tawdu mudum lolo lolo wala takko don sete yalti woppa tawdu mudum nata ninde won jango jam wanda warma da war hore yalten adda cadel dum woni ko lawmo ni cali mi gala warma da moni fuf yo haddo fori haddo wala yimbe do dum non enen da tadim biama ankati bangal to remuto leydi ndi gano ko wala decentralisé ko adda ma ankati enen min koy medo ndi donc mbaden fere ganda warma da mbaden dum no o hanirta ni taw ngal ma ha gore men tonata a goddon donc ma martu kadi e lakdi do bangal to jawdi ndis orato pour yidde yettade ganda hormada maayo go wala beelili hawa wa yarde dum non da ganda tuude de enen gudi ha joye won jese ngumiri ma hedde tuunde Boubacar woni diwan to siwre chambiru en wadi tuunde baydi on go kadi bangal to siwre chambi ha joni ne wadi tuunde école dum ko auteur mo sa hanka do siwre e chambi do ha joni allo monsieur hayo yaya Seyd Cham jamonto jamta alhamdulillah cham ona mbada golle ko mawdum la galle wadi no mbadene tampere denal jamonto wallahi est ce que yalla walen jam cham merci ay no wadi ada andi jam da fende aha won ko ne yi dawa de bandu men kadi jom jawde men be kadi ko men ko buri hewde hen
ina ma ko andu de hera fedo de wala ka ci nodo hurum de aha so na dum jom ma xam da akuna ma je gam ko da ba akuna ko priori te won dama fa a cion ki non ka ci gon andu da en ko ngi dama amela fa ngi ka ko jom so da dama booru jom na ma wala mbata ma dum en wala ma law Palemeko maslah di ke? Masalah. Allo musidou Salam alaikum salam dembe jeng assalamu alaikum ba inde yettode o Boubacar de bar madine ja ayi cheru Boubacar assalamu alaikum jura ma nak na malam merci ayetama vraiment min berti min kettim jarama allo dindi wi fi di machallah merci vraiment salmani den dangal hidi yanki lo gal wadi Alhamdulillah ni sarmeni denda ngat bi ful fu tan ko bi ful la bi parti yottobe on ko mer wallahi ngel tay mamo fidel auditeur radio wallahi ane Abu Bakar Idris ok Mamadou Eladjane Jaram merci merci Seydi Ba wala ko monsieur de Medene fidèle auditeur radio woni ko to do Madina Ndiasbi do nani o bandira be kali ko donc maslaha bi ko moddi effectivement maslaha ne moddi mais sa wala maslaha aussi andene etino anda wala maslaha ande kat jango jam chalda kat wiere kat awadi dum da wadi dum do dum non bandira be tinno den mabel nganda holmada doftade nganda holmada luwaji di mabel rewbe ko hala ko tari ko nandira dum ko di tonga
mentini de mbayon enen fo rewdum wala fo melam fo nanga hore mudum wasa tonje bandum ngandi ene fukan bandirabe kanko demo wo kanko woni gaynako gaynako woni demo wo dum denon melen fof ene ande hadde goddo donc dofto den nganda horma da hagge yidi denen ciirondiren dentandiren mbase nganda horma da tonyandirde ene ngandi biden ko la aménager kam aménager ko ende ko jawdi wala hen so te wala a bonni nganda horma da tiwiji jalan a heliti wiridi a wadi a bonni gandu mudum jaw an bida horo dem donc bida horo wur donc nak dum tagi non biya da ra jawdi ma ya tinde nanga dum basa namu on gor gesa aménagement walo wakam on ngelen so walo kam on do hadire so tagi na war asanya mare 15 jours wala 20 jours après ko nyaay ndono ton kam ina wayo metini de kam fatikam e gesa aménagement de tinde de kam dent de parce que tous deux mois so tawi nayima e lawul so nawi jam jawdi o e lawul biden kala ko wala jam gesa kam tampara ko an jam jawdi o tampara parce que on ko wofti ngal mudum ifti jawdi mudum nyamli wani on ganda andano hebiri on njata hawde aménagement de gesa saw pi jawdi ma nati e non e gesa mudum andu ko antoñ dum non halama hatam autorité di neddi yimbe be kaldi le njeyde men ene ko fu ken bandirabe ken musibe ene no ken endam ngoram donc tinno den nan non diren kuyojo curindiren mbasen toñondirde bonen fuf hadlu fural en bi don ene wadi lakki ganda hore ma de lakki bindi e ha joni woni koy may me hokkan exemple do e kaskas ene wadi tuvnde subalo dum non ko do e kaskas tuvnde tantaji ne wadi tuvnde ganda hore ma de wuro sa ne wadi kadi tonto dungel to woni banti ñew dum na di do nga dawal ko lappi nga dawal ko tundi ko lappi wada hen sa ñewi lappi di pre hanka kadi foko di maydi jawdi ni so ummi ma to all no yidi telal rewar kadi ko ko der ay gese de kadi dum na woni addar ko nga dawal hada cadel de tinno den bañen respecte ko hala ko ko la nappi ko mbaten maade hen basse wadi ben gese be jawdi ndi ene so tenni maran yar so jengte kadi yaaka duure do taw ngala wad rewani ngonda war e gese de non eden gandi dum do ko autor kalde nan do ko tunno kaskas do e dungel ene wato so sin wato ni ganda ganda war ma di porte to sare e suki to no wadi tuude didi wato ndi ci lakati do fu ko labdi ganda war ma sa jewi hande labdi den nana may parce que gese madame aménager saraji men donc dum fu no ngade ko wuule ganda wad ene gina gese ene bari aménager ne fonno rentede woppe ngada hurum do jawdi ndi tellete ha wawa ngada ma telliade les wawa yarde ene wadi ngada ma to autor sivre chambe ene kadi makalen woni tunde baydi dum ko sivre ne wadi tunde ecole a jom ko sivre to ene wadi tunde Boubacar woni ton kadi to jigara hando don tigi sa jewi ne fof jawdi ni ko don wadi ta amarke don jipirnte don kadi rawata dum non e ngandi den tuju no godi dum ko hambe kalden ko bangal hakkunde maaji ga to baare dum to ene wadi ganda wore maada labbi pouvoir de changer baare dum ene wadi to aramento wadi kenene dum non dum non tinuden mbaase ganda wore maada yabudi bindidi den ko wala ko tan ene fuka ko nandir den ma wono redrum ma en gartu en inshallah e dedo ndogo emission goddo so lambe jabi on kadi no waktu woni koy hubde den kedra mintaji seeda ba wenda ngana hore ma de ka hade men yaadro ngarle o do communiquer avis de décès mo ngana hore de eren kibi dum joni hono maro ka wala hani tanja do ko ngana hore ma koy plan d'occupation et d'affectation des sols ngana ma de tiadel de ganda horma de hande ene woni hakkunde remobe e aynabe dum jinden yewridi en sen dañi ma amandongo nati kam ma waw kadi wawdi kadi halande kadi luwa di di hol kadi sarri kala di jondi hol communalaji di e comité rural nenni hol ngana nangirno dum hol no badirno dum e didon e boji ha ganda horma yimbe ha mbawa deje mbaw ganda ma do hojodirde taw ko kodigal a modjal donc mi on do kayen do set Seydi Ba Mbelandi so tawi a tawra da man go to ciri jita walla walla ali goga yo
jono aman nango kami luka bat. Wallahi ni wodi. An bari man. Wallahi wallahi ni wodi. Wallahi ok andi ngita ne nan ko rutan konduti ko ni seda. Ah. Andi na fiki ala hen fu ko kala sa do ko ala hen fu la ko do ko fadum. Mhm. Tum ba madandi do. Wallahi ni wodi. ko do ngala wa kuli yataade yimbe be aha yel ko pour wi dan jango jam sun wadi dum maami wotantaaki aha ay meela ngopale yimbe e toñe ndira ha ko dum nyante hen wallahi ko dum woni problème meden eh woni maslaha ji ni kee eh wadde shirti ko laama te laama wa war wala se sa woni problème aha kawa vraiment mi yelte dum merci à quel moment vous pouvez rouvrir à donc à qui ne parle pas de jadi donc une chaîne de nangal bandira bi hetra bi halirde ne en chaîne do ne dem sa de gay togaram en chaîne mamoud el hajen bam boubakar idrissa bayen wa kasoumen kam fo en chaîne bi en chaîne amadou kundo fall abdoulaye yen kam fofu tonto kenene amadou ngo ba vraiment mi a narani ne me mino nata wala ganda pour ganda horma da kadi wawde ganda yettinde ganda horma won haluluji wala won information bodo yettinde mayram kunten cerno jibrilus jibi tonto simiri en chamini ramata jayanto abdal dawo jayan kam fu en chamini en jittibe adama sago en huleifal vraiment mi salmini mi yettima en chamini ganda wal ba dendangal badrabe hetrobe hanirin en chamini tan hayre barnabe kubal hayre goler wedi edi seno busobe ganda de ngi ton hato wocci en ngi doggo en chamini dendangal bandirabe tonto siwre chambe walalde ciliyen winderi wama bo woni de walande no mirdi ni en calmini sirnabe kubal en calmini girinabe en jey hasar soki en calmini cila wuno demba wasa jeter o do dernier auditeur allo monsieur assalamu alaykum bo ci rim no mbide ni te yene calmine ke kazanabe kubal Umar Mali Salien Al San Saidien Mamadou Kellen Ahmad Mamadou Sien Amandongen be wera kama ngalene père mi salmini on fo mi juro kazanabe kubal won be yalti de wuro nati de wuro fof on fo do tunde kadja barwen on fo njatama on calminama donc calmini madinabe kubal waktu meden hubi tonto mali njabi len hafsel amnata chamelen kam fof en calmini be njettin donc mi ka defte auditeur ngal uden radio assalamu alaykum wa alaykum salam namba don tambere amba da dem ja inde yetodi koor du ho ala salam inde yetodi abarku la fal kere ayo mon ami sey je fal e wallahi garam ko ngajaji rendo wallahi ali goga tamay jumpi hen fe merci merci kono permenemo ah Wadi misalkan kerja nyaru sih mau makan ini halah. Merci. Di mana polisi pun ni kalau jangan lagi. Wallahi. Kula hal di jambu pulau di kasta sama jambu hal di dalam gua. Permi wasi cakap dem. Wallahi. Alah gua ada gua kalau lagi tu. Saya di share saya ada semua orang lupa ambil gelar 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 Allah Allah kata makan gelar hal gua. Wallahi. Kalau mau ambil gelar gelar. Wallahi donc bandirabe ndiarama e kettugol modon donc tiné par islam de jabi Allah doy halisa de mala tiné par islam de jabi